bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daroɓe la voix du peuple tv dande rendo tawini hande eɗen gaari darde goto e ɓiɓɓe fulɓe dariɓe kadi daadi ha yimɓeɓe keptiniri ɗumen kadi fayidagal on woni debbo pullo jontaɗo biteɗo Kellel Ndiaye hay goto haalanta on hunde gonɗo Kellel sa wi Kellel Ndiaye noon miijeɗa mouvement président Yeeƴo Fouta mais kadi ene jogui kadi ɗo nawtata banggue goɗɗo hande en gaari ɗo e nder galle makko gam waddude makko yewtere hakkude namde amen e jaabuji makko beele yimɓeɓe keeɓa humpitade yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe goto foof nana namno ɗum caggal clavier muɗum caggal nde ɗo yewtere so tawi ɓenni ene gasa ma on keeɓa hen jaabuji kewɗi dendagal waɓɓeɓe abonné e nder chaine o en beltanimoɓe en mbiɓe kadi yoɓe jokku e rewidade jewte meɗen jaam ñalli Kellel Ndiaye. Jaam ñallima bandiraɗo gorko Dialal leñol no mbaɗɗa e tampere a salminama a weltanama min calminima la voix du peuple salminima mi salmitima on kadi mi weltanima on déplacement mo mbaɗɗon garɗon ha ɗo ƴewdemi o ko weltare mawde wonandemi mi weltanama no fewi bon caggal nde min calminma Kellel nde gartuɗa e leydi ndi par ce que an gartal ma no foti haalede min mi anda min nanano woni France ha ɓooyi min jiima ɗo ete ko gartuɗa ko ɓooyi min ala enen mbawi wiide ɓooyi eɗen mbawi wiide ɓooyani par ce que mi dañani ɗo taw lewru gartumi ɗo ko le 13 juin gummimi France jettimi ɗo ko le même jour ok merci ko adi eɗen naata e Kellel Ndiaye en tant que baɗɗo créé walla dardiɗo yimɓe haaɓe mbaɗi créé ɓe coosi ko wiyete mouvement président Yeeƴo Fouta ha hande yimɓe foof nani dille moɗon mais gadoɗen ko Kellel Ndiaye en tant que militante de l'APR Kellel relation ma e APR relation ma e président Macky Sall holde fuɗɗi mbeɗa yiiɗi yartanam hen ko en tant que Kellel Ndiaye gonnoɗo militante de l'APR walla gonɗo ɗum ha joni ɗum ko an laɓɓinta ɗum eyyi ko weltare oɗon question par ce que min kam ala ɗum meɗmi wadde milité so wona e APR ko ɗon puɗɗimi wadde milité ne kay ko ɗon puɗɗimi ha ɗo gonɗen ɗo ko ɗon jaranmi ala parti goɗɗo mo meɗmi wadde koyngelam so wona e APR depuis quand depuis que président Macky Sall wi ne yiiɗi lefol laamu faade hande komi militante APR beele wonko gollodi ɗon min gollodima e campagne uji makko premier mandat min gollodima e campagne uji makko deuxiéme mandat au niveau de la France kala jeeɓowo ɗo gonɗo France ene andi wonɗo min meeɗi darodade en tant que militante président Macky Sall woni Paris noon woni Normandie woni banggueji goɗɗi kala ɗo APR nodduno min darodima dardade makko nde mais est ce que wonko gollo nanɗoɗamo sur le terrain comme sensibilisation comme wadde des points de presse comme wadde des mobilisations comme wadde des meetings kala kone waɗe ko ganduɗa ne wawi fottandemo walla ne wawi walludemo min darima hen wonko meeɗi waddemo nomen ala taw annene ala nomination mo meɗɗa namnade walla gonɗo e haqqille ma hande ne jii oɗo question no welami no fewi par ce que haala ka heewi ɗum ene welami laɓɓitinde ɗon par ce que ko gonmi e dow mum ko wonɓe ganduɗa nane darone mbiyanno Kellel Ndiaye président koko wanno ɗum noon e poste mo ganduɗa jangde makko yettaki ɗon président hefti poste o ko ɗum waɗi o woni frustré wonɓe ganduɗa kadi ne mbiya Kellel Ndiaye yinno ko waɗede nommé président waɗani ɗum nommé ko ɗum taki waɗi frustré te min esprit am meeɗa wadde traversé waɗede nommé quoi que ce soit kadi mi meeɗa nommede quoi que ce soit e nder APR wona APR tan mi meeɗa nommede quoi que ce soit e nder politique holko taki yimɓeɓe mbi wonko président wannoma nommé walla wonko yiɗnoma wadde nommé ko taki ɗum hoɗo rumeur ummi koye darde ma tan ɓe jiiɓe kaali ɗum walla ko kamɓe tan beela coosi haala ka ene kaala ɗum walla hoɗo ɗum ummi exact eyyi o famat tan aɗa andi darde amen hannde kam hunde fof min nannata hen hunde fof min jiyani hen nde tawno minen min mbaɗani pointé du doigt président tan directement min mbaɗi pointé du doigt ko ɓe ganduɗa ko ɓeɗon président nelno e ɓiɓɓe fuutankoɓe yo ballodire mumen min mbi noon président ko fonno wadde ko waɗi par ce que neliɓe e ɓiɓɓe fuutankoɓe yoɓe namdo caɗele ɓiɓɓe fuutankoɓe yoɓe ƴeew holko fuutankoɓe manka ɓe balla ɗumen hen e on saaha noon kala leader eɗen gandi won rewɓe caggal mum ko rewɓe caggal ɓe ɓen beddoto min ɓooɗe wonde kaari koko nomano walla kaari koko yinno poste heɓani walla ɓeɗo holko jiiɗi so keeɓi tan ko yahoɓe walla holko ƴeewata eyyi ko ɗum addi ɗiɗo haalullaji foof carrotoɗi ko
militant ji ɗi APR kam mbawmi wiide wone mabɓe kadi wona kamɓe fof bon leader uji APR gondi e nder région mbo Matam naworde hen ni département mo Podor il paraît que beele won hen ɓe jogdiɗa mbaɗɗa aɗa selli beele wona ko curtumami cormami tan woni hakkude ma e mabɓe est ce que a ala hen wandiraɓe worɓe noddoɓema walla an ɓe nodduɗa ɓe jogdiɗa accès e ko way noon aɗa andi so mboɗo waɗa ɗiɗo émission ngaji mi yiiɗa wadde cité inde neɗɗo bisimilla ko hunde nde ganduɗa mboɗo rento hen e won fannuji noon fannu toñde jomum walla ñingde ɗum directement min inna inde mum mi jaɓata kono noon ne waɗi bandiraɓam worɓe par ce que min komi guijilonajo moni foof ne andi minen guijilon hamin jogui leader uji ha heewi ne wawi noon mi wasa wiide o e o kono hamin keewi toon leader uji kadi komin enɗam gotam komin ƴiƴam gotam guijilon elle toon jinnaɗo debbo Macky Sall exactement exactement toon yumakko dawi jinnaɗo makko toon dawi donc somi wi mi ala hen mi ala e mabɓe haala wawa wonde ɓe ganduɗa onon jiidi ƴiƴam walla jiidi wuuro ngo ndenduɗon ngo on mbawa wasde jogodade relation heddoto ko relation o moƴƴe walla o wasa moƴƴude kono kamɓe fof kadi a wawa bondude e mabɓe mais ɓe gona e nder parti o eɓe golla e nder parti o ɓe mbaɗe hen nommé des postes an gona côté goto ha yimɓeɓe mbayana jaggude ka kaɓatoɗo laamu ngu est ce que relation moon ma wela saabu jomumen won hen jeyata ko oɗo woni koye bonnande min saabu nana haala gueɗe ɗe ganduɗa ɗe minen min jiiɗa gueɗe kaale est ce que hakkude moon ma ɗat hayso tawi on koddi hayso on jiidi mais beela ma ɗat eyyi wawata ɗadde ene foti ɗatirde ni kono machallah won hen kam wonɓe conscient ɓe ganduɗa ene paami komin doganta ko Fouta foof min doganani posuji amen min doganani galleji amen kadi ko ɓen ponno darade min ballodira e mumen woni Fouta yo liggue walla yo Fouta heɓ gueɗal mum ɗaadi noon ɓen daraki jii hamin dari ndeɗon darde wone mabɓe wiyoɓe min mbawa wadde condamné hono mbatton ko par ce que ko cause noble gonɗon e wadde donc ɗum ɗon min mbiyat tan ko yon jokku golle moon won hen noon ɓe ganduɗa mbiyata ko hamin gulla e guite mumen leydi hamin gulla e mumen leydi hamin kerƴina ko gone dow mum ko par ce que min goni koye bonnande ɗumen cikkumi noon ɗon ko jumre mawde par ce que so wiyama yo Fouta liggue wiyaka galle moon wiyaka galle amen wiyaka wuuro ma wiyaka wuuram wiyaka Fouta eɗen mbawi wiide ko Saint Louis ha Bakel wiya yo liggue donc moni mon foof kala ɓiɗɗo Foutanke hayɓe wonana Foutankoɓe ma mbat hen bénéfice wu ɗum ɗon neɗɗo fota wiide ko hamin beddo ɗum kaaƴe walla hamin kerƴina ko yahata ko min nani hen hunde fof noon ko hasidagal gonɗon kon jiiɗana min walla won gueɗe ɗe jooɗani dal ɗe potano haal wonde hakkude amen mabɓe par ce que minen fof komin Foutankoɓe kala e amen lañɗo foti tekkinde ko banggue Fouta normalement hakkude 13 e 14 lewru ndu hakkude 13 et 14 jaggandema 15 won jaɓɓugal ngal jaɓɓaɗa ummade Wourossogui faati Guijilon aɗa wawi artande min hen ka jaɓɓaɗo Kellel Ndiaye ardaki leydi ndi de pourtant donc jaɓɓugal ngal ko ngal firti holko waɗi ɗum beela ko yidde ɓolde walla ala ko darnede ndariɗa nde walla onon kono waɗɓe ngal ɗon jaɓɓugal pour hollude président Macky Sall wonde oɗon keewi te oɗon tiiɗi ko gonɗon côté ko gonɗon koye dow mofgol ngo holko jaɓɓugal ngal hono ngal yaari diallo machallah jaɓɓugal ngal waɗi fayida no feewi kadi finde mum ko hay président nde min joɗodi de mi wimo Guijilon jaɓɓorami toon kono jaɓɓoreɗa toon ni est ce que hakkudam mi makko face à face mbimi no jaɓɓorɗa Guijilon ni ko hono ngal jaɓɓal à peu près jaɓɓami Guijilon ɓiɓɓe Foutankoɓe wona Guijilonaɓe tan ɓiɓɓe Foutankoɓe foof darima jaɓɓimamami vraiment jaɓɓugal badɗugal fayida kadi ko yettude hen Allah mi yetta ɓiɓɓe Foutankoɓe dariɓe finɓe anduɓe hande ko fotɓe hebde gueɗal mumen ko fotɓe hebde part de gâteau mumen comme on dit en français e nder laamu Sénégal hanki ɓe gandano ɗum walla ɓe ɗoyninoma ɗum kono hande kamɓe fof ɓe fini ɓe darnima hebde gueɗal mabɓe e nder laamu Sénégal kadi ko somi wi ɓiɓɓe Foutankoɓe fof ko Podor ha Bakel Podor ha Kanel lowre nde Ferlo won ummiɓe Podor département Podor won ummiɓe département mo Ranerou won ummiɓe département Kanel e département Matam foof gari vraiment jaɓɓademi ɗon ɗo Guijilon ɗo mboɗo yetta Allah ko yetta hoto ɗumen moyen hade président sono ara jaɓɓotoɓeɓe tottete moyen annene en totirno moyen noɓe gardi walla ce sont des bonnes volontés yerɗe tiiɓi tan machallah ko yettere Allah ko yettude Allah yetta ɓiɓɓe diaspora ɓe yettude Allah kadi yetta ɓiɓɓe Foutankoɓe ɓe moni foof waɗi hen laalu mum e lamɗam mum moni foof ɗo doole mum kadi ɗo vraiment waɗi hen ɗiɗo komin équipement ji ɗimin dañi ɗi vraiment ko ɓiɓɓe Foutankoɓe ɓe mbaɗi juuɗe poos jaltini komin mbaɗiri équipé wu alay saago noon sa ardinama annene wooda ko ardinɓe ɓe wooda koɓe jaranma
min ko kemtulay kattanam ko joginoomi fof ndendinmi battumi hen pour min mbawa wadde oɗo ngal ɗo jaɓɓugal ko adi eɗen jawta e dawal meɗen ɗimmiwal Kile Ndiaye ha hande ka debbo mbo APR walla ha hande ka militante walla mboɗo wawi widema ha hande komi militante komi militante baɗɗo freiné dartiɗo e oɗo saaha dartinimi ko mboɗo sikki saɗa yiiɗi neɗɗo poɗɗa haalandema ko gonga saɗa yaada e neɗɗo aɗa foti haalandema gonga minen noon nde min jiiɗi haalande président gonga nde won dariɓe mbi min jiiɗa président komin opposant kala façon traitance min mbaɗama ɗum traité pour laaɓa noon e guiti e hoore président minen komin darani ko il fallait que min mbaɗa hono ngal ɗo jaɓɓal tawa min ngala interlocuteur hakkude amen makko par ce que kala gonɗo interlocuteur hakkude amen makko ma haal hen haala ko ganduɗa watta min rapproché makko kadi tahata fuutankoɓe keɓde gueɗal mumen min pelliti noon minen tan darade sur le terrain yidde wonde interlocuteur uji koye amen entre en e président mouvement président yeeƴo Fouta ko konngol ngol ganduɗa e ngol fira ko heewi e ɗemgal fulfulde saabu ngol ƴettaki ngol yennani ngol mallani ngol wi ko président yeeƴo woni yeccito Fouta wadde way kono neɗɗo o yaha ɓoye wiye yo yeccito hunde yeccito o noon way kono neɗɗo o wonko yejjito oɗon ciftirana mum mais holɗo inde nde ummi hol nde cosɗon ɗum kadi holno ɗum sosira holto inde nde ummi holnde ɗum sosa e holno cosirɗon ɗum inde nde ummi ko e am président yo yeccito Fuutankoɓe ummi ko e am caggal premier mandat o nde jiimi Fuutankoɓe no daraniri président Macky Sall gila Fouta noon ha diaspora kala ɗo Fuutanke woni vraiment ala ko heddi ala ko mofti so wona yo président heɓ ko yiɗi ko premier mandat o gasi deuxiéme mandat rebolote yimɓeɓe darti kadi ɗo darinoɗo mbi ko président Macky Sall tan jaraniɓe hen hunde foof surtout noon diaspora o min ko toon gonnomi mi yii darde de ɓiɓɓe diaspora naɓe daari e yidde wallude président de la république yo arte jappere mum min ñande élection présidentielle France mi woni toon ha 1 heure du matin e nder salle he mi hootani ko bandi amen gorko goto ne wiye El Hadj Oumar Wele jagguiri ni e junggam wi ar yaltu ɓaade a paari ko mbaɗanɗa hoto mboɗo andi jikkuma a mbaɗanoɗo siégé walla mi waɗano siégé mbaɗannomi tan ko supervisé mbaɗannomi carte uji amen gari ko à la dernière minute par ce que carte uji ɗi enen fof eɗen gandi ɗi dañino probléme ɗi mbaɗa distribué ko à la dernière minute temedere neɗɗo darima ɗon heɓani kartal mum ñande hen wotani woni noon opposant o woni parti au pouvoir o enen duka yo keɓ carte mumen opposant o dari banggue ene ƴettowo ne wiye militant uji ɗi APR militant ji mumen fof keeɓi carte ha heddi kañumen ñande hen mbanmi semblant wonde jolfo nanme mabɓe mboɗo wi wax dëgg yallah liidu yonde ha kemmi ko jinnomi hebde ko dartimiɗa mbimiɓe gis ngeen man mi ngeen di waxal min oɗo mo kalda toon ɓe mbi min komi APR kono mi heɓani carte lam ɗo gonmi ɗo mi wotani ɓe duttinani kam noon ɓe puɗɗi wadde mi attaqué mais ɗum ɗon fof jeeyano koye peeje ngam yidde yo président dañco on gueɗal exact hol nde mouvement o sosa ko le 1er mars 2019 ɗum ɓooyani eɗen gandi ko président ñande résultat ji makko jalti final wonde o heeɓi o wattama réélire kanko o jogui pourcentage o meilleur pourcentage ko kanko 57 virgule je sais plus combien 57 virgule voilà 68 walla 60 et quelque 57 virgule non tan ɗo jooɗimi ɗo ni e canapé mbimi ɓiyam gorko o woto jogui palpitation mbimi ɓiyam gorko o so holko heeɓi mi tinnanode pompier o wi maman arrête de dire n'importe quoi mbimi si par ce que ɗo joni je suis vraiment en panique haaɓe résultat final o tombi noon mbi noddumi Rokhaya Sall miñum présidente mboɗo salminamo de passage walla mawnu mbanmomi félicité mbimomi Rokhaya yo président jogoro jaam o ruttimi konngol o wi kam Allah jarama on jarama ngal ɗo teddugal oɗon ndam ko onon jeeyi ɗum par ce que kala ko heɓaɗo ko onon on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere noddumi cousine am goto ne wiye Coumba Sade Gueye kamɓe mbiyatamo Khady Gueye mbanmomi félicité nde wonnon ko minen gonduno sur le terrain mboɗo andi moni amen fof tampere mum e APR no tonnino e woɗɓe ɓe Demba Konté ene hono ɓene caggal ɗum noon à partir de oɗon 27 pellinmi daranade wadde créé mouvement oɗo biyeteɗo mouvement président yeeƴo Fouta par ce que ko adi ɗum taw mi haalde mabɓe mbimi so président heeɓi hankkadi en koolima premier tour o ɓenni deuxiéme tour o eɗen ɗamini so gasi hankkadi min mboɗo jogui jaɓɓal gongal
won sikkuɓe komi jogorɗo wonde opposant won sikkuɓe ko heewi mbimi so nden yonti mais mon gandu hol jaɓɓalam mon sikki ko ɗum woni ko woni hannde ko heewɓe nganndi holko wonno jaɓɓalam ni woni mbaɗɗon créé mouvement président Yeejo Fouta hol peeje ɗe ɓamɗa ha mbawɗa jaɓnude yimɓe ɓe miijo ma ngo sabu yimɓe heewɓe hannde nototima ha dañide cellule mouvement président Yeejo Fouta taw koye nder département ji ɗi holno mbaɗɗa kolluɗaɓe ko gongo a walluɓe hol peeje ɗe mbaɗɗa ha yimɓeɓe notiti inde nde mawni hol ndewɗa ko adi fof mouvement président Yeejo Fouta adi crééde ko panel mbanmi ko panel goto guddinmomi nannuɓe hen connaissance uji ɗi gandumi ko daraninoɓe président e premier et deuxième mandat par ce que ko ɓen cuusmi saabu somi créé mouvement mo ganduɗa mboɗo wiya président Yeejo Fouta mi nanni hen ɓe ganduɗa gondano e makko ma wiye oɗo kam ko joueur koko woni noddumi ko ɓen d' abord kalami ɗumen ɓen mbi ko une bonne initiative kadi ko yimɓeɓe ko hunde ganduɗa mbaɗanno ɗum rêvé affaire o noon fuɗɗi yajji fuɗɗi o nanna haalano o haalano o ha panel o heewi o yehino haw fuɗɗi yande par ce que won darinoɓe wone wiide ɗum yahata hay nokku eɗen gandi tan enen no mbaɗen hen saahaji yahata oɗo yiiɗi ko inde oɗo yiiɗi ko so président fewno yi Fouta janggo e jaam wiye ko kanko par ce que omo andi mbaɗi président wattama réélire deuxième mandat kala nde woni 2-3 mois ko Fouta fayi mbimi on juumi mi sikkani sen jogori yarude noon bonnitama ko heewi haalama hen ko haare mawde wonno vraiment nde mbaɗaton ɗum nde gansanga an e hoore ma hol caɗele ɗe jiinoɗa e nder Fouta pawɗa ɗum sur le table mbiɗa ɗum ɗo président fuɗɗum wadde merci par ce que min nanni France ko 2001 faade joni duuɓi nogas et 20 ans et à partir de 2008 mi meeɗa jooɗade 6 mois 1 an mi artani ɗo mi wona ɗo 4-5 mois donc ko caɗele fuutankoɓe gurno guila mi yahani guila ko adide presque jibinedemi ha ko jani ha ko gartumi ko même caɗele ɓe guurata te eɗen jiiya won région ngaji ɗi ganduɗa ne hayso keɓani kam foof wonko ustoto e caɗele mumen walla wonko change hen min pourquoi fuutankoɓe kañumen ils sont sur le même point ɓe gummata ko ɗon ɓe mbusata te kamɓe kala nde yimɓeɓe cohliɓe que ça soit noon gouvernement oɗo que ça soit gouvernement ɓennuɗo kala nde ɓe cohliɓe alay saago ɓe jaa Fouta eɗen gandi enen goni guereñe mabɓe ɗum ɗo il faut changer ni woni noon mbanmi créé oɗon mouvement e wiide président de la république oɗo gonɗo ɗo hannde e kala garoyowo so ari il faut ittana fuutankoɓe gueɗal mumen ngal mais est ce que ne waɗi caɗele teskinɗa comme holɗen ene waɗi holɗen par ce que a jooɗoto toon Fouta to ndeysan jiya neɗɗo sellani o fawe saret wonande minen wonɓe Dande Maayo ɓe enclavement o taw koye ndungu otoji jahata o fawete koye saret o nawire noon ha jeeri o yetto jeeri o waɗe oto nawi Wourossogui so yettima Wourossogui taw hankkadi gurɗam makko vraiment seɓɓitima wiye Wourossogui wawa yo waɗe ɗon oto nawe Saint-Louis walla o nawe Dakar walla o nawe banggue goɗɗo firti secteur santé o no heɓno toon caɗele no feewi boom ha e ñalawma hannde o ne waɗi caɗele e quand même elle ne waɗi nokkuji ɗi cengɗe ɗe ganduɗa ɗe wonko fuɗɗino waɗede nder Fouta ko wayno ndiyam en hayso tawi Dande Maayo o no waɗi enclavement mais ɗiɗamo fiilo wonto booli mbaɗa e nder waala ngo e ko way noon taw ko booli pewnaɗa peewi mais ɗum ɗon elle ko président waɗi ɗum réalisé après nde o dañde premier makko mandat omo wone gasnorɗe mum o waɗi ɗin ɗon réalisation ɗi ɓeydude toon force uji surtout zone Ranérou département Podor seeɗa ko way noon mais ɗum ɗon beela oɗon batti hen haqqille moon min batti hen haqqille no feewi kono so ɓe mbiya tan Pulaar ne wiya so gulle noɓe mbiyata ɗum so gulle jurnama puɗani so darama ne wiya haydara waɗaka c'est que ko waɗa ko ɓuuri wonde ko seeɗa dal mais quand même wodano e yawtuɓe wodano yawtuɓe ko gonga ila morfine ɓe keeɓi laabi seeɗa ɓe keɓano ɗum adan kono ko heddi ko kadi ɓuuri hewde eɗen gandi wiide mi yonama walla moƴƴi weeɓani tan mi timmini ko jinnomi fof o weeɓani won heɓɓe laabi kono ha hande won joguiɓe mouchoir uji mumen ne goya ɓen woyoɓe goyata ko ndiyam ɓen woyoɓe ne goya laabi ɗi ɓen woyoɓe ne goya courant ɓen woyoɓe ne goya enclavement ene goya santé foof ene goya ɗum ha ñalawma hande mo kaldeten o donc so woodi heɓɓe tan une poignée de personnes walla de ville walla de village heeɓi hunde wiyama heddiɓe fof keeɓi minen ko ɗon min cali ko ɗon woni komin jaɓani
par ce que so wuro amen tan heeɓi min mi darima wi président waɗi Fouta fof Fouta fof heeɓi firti ko heddiɓe mi considérani ɓe en mbawa wiide Fouta fof heeɓi mais est ce que eɗen mbawi wiide aussi Fouta haydara heeɓani min kam personnellement mi yiiɗa wiide Fouta haydara heeɓani mi yiiɗa wiide Fouta heeɓi par ce que somi darima wi Fouta heeɓani haydara